محمد خفر المحامد يعظم بمحمد خفر المحامد يعظم وله الشفاعة والمقام الأعظم يوم القلوب لدى الحناجر كظم قمر تفرد بالكمال كماله قمر تفرد بالكمال كماله وحوى المحاسن حسنه وجماله وتناول الكرم العريض نواله وحوى المفاخر فخره المتقدم. ايوه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ايوه دنتال بيتنغال الوهابيانغال woni mo assisu magal ko Muhammadu ibn Abdul Wahhab jibinaado e der leydi Najdi e wuro ina wiye e Uyaina e der leydi Najdi aywa ko ton o jibina dum ko simala Madinatu Munawwara nano bangi nano Madinatu Munawwara o jibina ko e der region aji Makka hitande ujunere e temedere e sappo e go wiibe non e walla hitande ujunere e temedere e sappo e joyi ko den hitande o jibina ko kanko woni gardido dental bitengal al wahhabiya harakatul wahhabiya dentangal non hakke ko gal boni ko hay goto yida inisire dentangal eden puddoro e wa halaji mabbe kambe Muhammad ibn Abdul Wahhab e rewbe makko e wa eden puddoro dum e wa nde Allah tagi aduna o tagi Adama o tagi Hawa o yamiri Iblis e malaikaaji fu yuccujan Hawa e Adama Iblis sali pour mawnin kinare Allah rii moto asmanoji Adama nati aljanna wo foyton Allah Allah wi yo Adama jippoto aljanna to faata e aduna wondude e Hawa wondude e Iblis e wondude e mboddi wonnonde sababu Iblis naade aljanna jamaa o almube ina gandi be jaafo e wa nde be jippi be gimmito aljanna e wa yummen Hawa jippi ko leydi India tono jippi bammen Adama on jippi ko leydi Jidda kanko Iblisa o jippi ko leydi Najdi mboddi jippi leydi Sudan Iblisa adi jippinde bagage mum ko ndido leydi witendi Najdi ko do Muhammad ibn Abdul Wahhab jibina eden kuliri Wahhabi en kagal sabu jeede cerno mabbe o ndido leydi ciagal dum Iblisa biiden jippi ma don den elada Allah sallallahu alaihi wasallam nela heferbe makka qureshanko be jidi warde mo be kori hebde fere be dendi be biye be mado e fere no be bardimo be kawre e galle ina wi'e darun nadawa be nodondir son mawbe heferbe be fonodondir son be jodi pour fewjudno be bardir ne laada Allah sallallahu alaihi wasallam ndi ha be jodi be bi be guddi damangal wodi mawdo konkudo damangal Abu Jahl wi ndare hombo ngida damangal be ndare be tay ko mawdo goddo be lamdi mawdo to jiya mawdo wi ko leydi Najdi be ganda ko Iblisa hori mum wondon walla ala ko mawdo jiyaado Najdi jati jati soko Iblisa kam o initori wonde ko Najdi o jeya kanko Iblisa ko kanko walli be fere no be biiri be bardane laado Allah sallallahu alaihi wasallam ay wa mas'ala tatabijo kanko ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam o fe no ndo fecci jawdi hare hudaiba de e ndo fecci jawdi ndi haa gayni won gorko goto wi immi wi mo ne laado Allah o wi ya rasulullah idil fa innaka lam ta'dil o wi ne laado nundu no peccirda jawdi ma ndini no peccirda jawdi ndini nundu an nundani ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam fa illam a'dil man huwa ya'dilu fi ummati so min minun dani hol nun do e lenyal amgol si na umare mbi yo acce o ware ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wi gaccemo be gaccimo o woni mawdo rudu diwado e dental ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam on jeya ko Najdi tatabo ko ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam ande hajji hajju makko cakitido biite do hajjatal wada hajjatal wada de ne laado Allah gayni hajju o ina du o wi Allahumma barik lana fi samina wa barik lana fi yamanina wa barik lana fi makkatina wa barik lana fi almadinati almunawwari ij'al barakata fi muddati almadina almunawwar gorko goto immi o wi ne laado Allah fi najidina aidan o wi ne laado Allah du'ano Najdi ne laado wi bala adu lahum mi du'an taako be fa inna hunaka zilzal kotun dillere de woni wa hunaka ardul fitan kotun fitina woni wa hunaka yakhruju qardu shaytan kotun allah du shaytan ndu fudata ina gongdini non mandeji annabagal mandeji annabagal ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wonde ko annabi halgol makko birnindi o wino allah du shaytan ndu kotun fudata onne o wi ne laado Allah itta illa ne laado hul Allah onne kadi be di kadi tadda o yartondini yo ware ne laado yo acce
o acca on ne jiya ko leydi nagge nden nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nela yimɓe ina mbinda letteraji ina ngara mo winda letteraji yimɓe ina jaabo na ngara gorko goto windimo lettere ina wiye Musaylamatul Kazzab o windi lettere o wi he lettere he min Muhammad min Musaylamati Rasulillah ila Muhammad Rasulillah fal ardu nisfani alisfun li wa nisfun lak o wi leydi ndi ganda Muhammadu min ko min nelaɗo Allah an ka nelaɗo Allah gadu sirikna fil amri en dindinama yamirore an je feccere min je feccere nelaɗo jaabitimo e lettere windi wonde o wimbo min Muhammadu Rasulillah imorade e min Muhammadu Rasulillah ila Musaylamatil Kazzab fadema an Musaylama peno al ardu lillah yarisu man yashaa min ibadihi leydi ndi jeydum ko Allah Allah kala mboydi rontinta leydi ndi o do noditiɗo annabagal o jeeya ko leydi najji caggal ɗum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ndemayi ha jooɗi ha woni duuɓi temedde jeegom e duuɓi capantati wala duuɓi temedde jeegom e nogas e hunde gorko goɗɗo jibinama e nder leydi najji on wiyete ko Muhammadu bun Taymiya o wi ko kanko wiyete mo jadidu din ko nelaɗo aduno ko foof naywi o ari ko hesɗintinde ɗum on wiyete Muhammadu bun Taymiya caggal on Muhammadu bun Taymiya jooɗima ha woni hitande ujunere e temedere e sappo e goono mbiɗen ɗoni walla hitande ujunere e temedere e sappo e ɗiɗi on tuma oɗo Muhammadu ibni Abdul Wahhab o jibina nde o jibina nde o jangi ko Makkatul Mukarrama o jangi Madinatul Munawwara o immitono ari leydi ina wiye Iraq o heɓi ɗon ko heɓata ɗon kala o hawri ɗon e gorko biyeteɗo Mousen Hanfar Touba ko Birkaniya mo ganduɗa ina immi Angleterre ina reeni Qur'ana kono ko keefere luuɓowo ari ko bonnude diine wore nde muɗum feere ɓe kaldi fodde masalaji kewɗi fodde masalaji sappo e nayyi o salaniɓe masalaji tati o jaɓani ɓe sappo e goho masala o Mouhamadou ibni Abdul Wahhab ko kanko ari addi o ngolɗo lawol biyetegol al wahabiya ko wahabiyan koɓe mbiyta kala ko neɗɗo waɗi ko nelaɗo waɗani on ko bida ko sirku ko haram ko kamɓe gaddi ɗum joni ɓe mbi fuɗɗori bida fuɗɗori ɗum ko alkhawarije yaltunoɓe sanga seydina aliyu radiallahu taala anhu tana wuuri ɓen ko bida ɓe mbiya ɓen bida'atul khawarije ɓe mbiya bida'atul mutazila ɓe mbiya bida'atul jahmiya joni ɗin fof ko bidaji kamɓe sakitiɓe yaltude ɗo ko kamɓe goni adduɓe sunna laaɓɗo o eɗen puɗɗoro won gando mabɓe goto kamɓe wahabiyankoɓe goni woni Muhammadu bun Taymiya ko goho e mabɓe ɗiɗaɓo o ko bun Qayyim al Juzi woni ɗiɗaɓo mabɓe o tataɓo o ko kanko Muhammadu ibni Abdul Wahhab goɗɗo ne toon ina wiye Salihul Fawzan goɗɗo ina toon ina wiye Mustapha Mourad goɗɗo ina toon wiye Muhammad Salihul Usmaini e goɗɗo ne toon ina wiye Abdul Aziz ibni Baz goɗɗo ina toon wiye Muhammad Nasiri Albani ko ɓeɗo goni shuikhul wahabiya ɓe ganduɗa kala koɓe kaali ɗum kala koɓe dagni koko dagi kala koɓe karmini koko harmi joni ɓeɗo ɗo ko kamɓe bindi ɗeɗo defte ko kamɓe kaali ɗiɗo haalaji oɗo gorko biyeteɗo alɓanuji o windi deftere inde wiye dinul khalis numéro mayre sappo numéro mayre capan numéro mayre temedere e capanɗe jeegom o wi qalu innama waqa'a bishirki sayyidatu hawa'u radiallahu anha o wi hawa yummen hawa to nder aljanna ko kanko waɗi sirku o wi hawa waɗi sirkuto nder aljanna ko kanko woni sababu baba adama yaltinede nder aljanna dartan kalo haala no way hulɓinade kala jedduɗo wonde ɓe mbi hawa sirki yo ndaaro e deftere ina wiye dinul khalis numéro temedere capanɗe jeegom ɓe kaali ɗum ko kon ko goho e konngudi mabɓe ɗiɗi kafaru abdallahi ibni umar ɓe mbi abdoullahi bun umar sahabiyul jalil ɓe mbi abdoullahi bun umar ɓe mbi o waɗi keferu woni ko o sirki pour hoɗum li tatbi'atihi asara nabi sallah sallam wal amakinu lati salla fiha rasulillahi sallallah alih sallam kanko abdoullahi bun umar bun khattab radiallahu taala anhu nde o lomtinde kala to nelaɗo Allah julno o ara o juula ɗon kala to nelaɗo Allah rewno Allah o rewa ɗon kala to nelaɗo Allah joɗno o ara o jooɗo ɗon hay leɗɗal gotal no woodi nelaɗo Allah ina rufanno leggal ngal ndiyam nde o ari nde o watti rufde leggal ngal ndiyam ɓe lamdimo o wi ngal ɗo leggal nelaɗo Allah meyɗi rufde maggal ndiyam ko ɗum waɗi kanko nomo rufa e maggal ndiyam Muhammadu bun Taymiya o windi deftere e nde wiye ictida u siradil moustaqim numéro mayre temettati e capanɗe jeetati e jeenayyi numéro mayre temettati e capanɗe jeenayyi o wi golle abdoullahi bine oumar ɗe zari atun min ashirki golle ɗe ko zari'atun ila sirki golle ɗe koɗe sirku o wi golle abdoullahi bine oumar ɗe koɗe sirku caggal ɗum defte ɓe mbi bilali bune l haris l masni bilali sallinelaɗo allah sallallah alih w sallam ɓe mbi on ne kadi fakat asaraka on ne sirki fi kitabi ibni baz deftere abdoullahi abdoul aziz ibni baz o windi o wi wonde bilali yehi ina ñagoyo to qabour nelaɗo allah sah sallam ko waɗi ko ɗum ko ɗum sirku salajiɗo yiɗe ɗum yo ndaro talifuhu deftere makko witede ala sarhil boukhari juseu ɗiɗaɓo numéro capanɗe jeenayyi wo kafaru abou ayoub al ansari radiallahu taala anhu ɓe mbi abou ayoub al ansari
onne kadi onne ko kefero be mbi Abu Ayyub al-Ansari ne wadi shirk hodon wadi ko on woni njaatigi ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam de ne laado immi makka ari madina koto on jippino koto galle on wonno be mbi onne wadi shirk pour hodum o ari o leli e kabur ne laado Allah o fawi hen yeso makko ngo o mo waya o mo nodda o mo du o be mbi deden golle makko ko golle shirk sabi dum yidi ndaro e deftere mabbe ina wiye liqa'ul babil maftuhi li salihul usmaini wa salihul fawzani ko ben bindi deftere de ko ben kali kan hala ton caggal ɗum ɓe mbi Ahmad ibni Hajar wa Zakariya Yahya nuwi ɓeɗo ɗiɗo laysa min ahli sunna wal jama'a ɓe mbi ɓeɗo ɗiɗo ɓe gona ahli sunna wal jama'a koɓe hoɗum nden koɓe heferɓe ɗum ɓe mbi ndaara ɗum e deftere ina wiye fatwa fil aqida numéro 313 wa kafaru kullu man istaghasa aw tawassala bil anbiya'i wal awliya'i wassalihina mahma kana niyyatuhu fa huwa mushrikun mukhriju millati al islam ɓe mbi kala balliniɗo kala jokkoriɗo kala ñagoriɗo kala du'oriɗo ko wona Allah kala no anniyama o way wade ka musiriku a yalti l'islam an ka kefero hol kaldo ɗum haali ɗum ko gandu mabɓe goto biyeteɗo Ibni Baz Nasir Ibni Baz ɗum woni Abdul Aziz Ibni Baz ko kanko haali ɗum kan haalato deftere makko alfatwa Ibni Baz ɓe mbi ɓaalu ɓe mbi inna aba jahli wa aba lahbi aksaru imanan wa akhlasu tawhidan ala man qala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah li annahum yatawassaluna bil anbiya'i wal awliya'i was salihin be bi abu jahli e abu lahbi buri jogade liman buri jogade tawhid e julbe wiyobe la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah pour hodum pour li annahum yatawassaluna hebe battoro nelado Allah hebe battoro annababe Allah hebe battoro waliyabe Allah hebe battoro mujjibe Allah baytan hebe battoro ben Allah ko abu jahli abu ɓe ɓuriɓe moƴƴude sa yiɗi ɗum yiide ndaaro e deftere ina wiye kayfa nufahimu tawhide hono pamirten tawhide noon deftere nde wiite e numéro mayre sappo e jeegom wa qalu ɓe mbi qatilu sufiyi qabla an tuqatilu lyahudu walmajus ɓe mbi mbare suufiyankoɓe ha laaɓa dendangal joma laabi en mbareɓe ha laaɓa ko adi on darde alyahudu ko adi on darde almajusu ndaaroye ɗum e deftere ina wiye majmuul mufidi min aqidati tawhidi numéro 55 ɓe mbi kala joma laawol yo ware kala suufiyanke yo ware ko wahabiyankoɓe kaali ɗum yukaffiruna man salla ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallama bada al adhani zaharan ɓe mbi kala julɗo e nelaɗo Allah sallah sallam caggal noddinandu noddinowo o noddina gayna tan mbiya allahumma salli ala seydina muhammadou dandema dow ɓe mbi an ka kefeero ɓaalu ɓe mbi ɗum bom a huwa a soddu mina zina ko mbaɗɗa ɗo ko ina ɓuuri hewde bakkat e jinde hay a jinde ɓuuri a wiide a julde nelaɗo alah saah sallam caggal noddina ndu nane kaɗo haala kanko mouhammad ibni abdoul wahab o meeɗama adanede gorko goto ina juule e nelaɗo alah saah sallam caggal noddina ndu fa amara bi katlihi o yamiri yo ware ndaare ɗum to alfatuhatul islamia ndaare ɗum deftere mabɓe witede alfatuhatul islamia juuse u ɗiɗaɓo numéro 68 toon ɓe kaali ɗum yukaffiruna man salla ala nabii sallallahu alayhi wa sallama asara marra asarata alafi maratin ɓe mbi so neɗɗo juuli e nelaɗo Allah laabi ujunere a walla awi laabi ujunnaje sappo a konti ɗum aɗa juula ɗum e nelaɗo Allah aw haɗa wiya la ilaha illallah alfu maratin walla aɗa wiya la ilaha illallah laabi ujunere aɗa tongi ɗum haɗa waɗa ɗum subaka e kikiɗe an ka kefero ndaare kaɗo haala no way hulminade musidɓe am julɓe kala jedduɗo ɗum yo ndaaro e deftere mabɓe ina wiye fi jaridati safiri sadirati numéro 11 a tawat ka haala toon ɓe mbi kullu man taqallada bi mazhabin fa huwa musrikun kala jowtiɗo e laabi nayɗi laawol imam malik laawol imam safayi laawol abi hanifata laawol ahmad ibni hanbal ɗiɗo laabi nayyi ɓe mbi kala jowitiɗo e ɗiɗo e ko wona ɗiɗo kala jowitiɗo man taqallada bi mazhabin kala jowitiɗo e laawol fa huwa musrikun an ka cirkuɗo a sirkisa mayi anata jeegue jahannama hol kalɗo ɗum holtoɓe kaali ɗum fi kitabihim alladhi tusamma addinul khalis deftere mabɓe witede dinul khalis juuse go'aɓo numéro 144 ko wahabiyankoɓe kaali ɗum ɓaaluɓe mbi qawla sadaqa llahu alazim so neɗɗo wi sadaqa llahu alazim bada qira'ati alquran fa innahu bid'atun sayyi'atun so neɗɗo jangi qur'an ha gayni a fotani wiide sadaqa llahu alazim sa wi sadaqa llahu alazim a waɗi bida bonɗo nelaɗo meeɗa ɗum wadde sahaba e mbaɗani ɗum sa waɗi ɗum a waɗi bida holtoɓe kaali ɗum e deftere mabɓe ina wiye tawjihatul islamia ko toon ɓe kaali ɗum fewni deftere nde ko mouhammad jamil zain on windi deftere nde ɓaaluɓe mbi inna abu abdullahi alhakim muallifu muallifu lmustadrak imamu hakim
bindo defte wiitende mustadrak mustadrak ɓe mbi on bi suuil aqidati omo jogui fimde bonde holto ɓe kaali ɗum fi kitabihim e deftere mabɓe tadi hirul jinani min darni sirki wol kofrani ɗon ɓe kaali ɗum e numéro 69 ɓe mbi Abdoullahi bun Hakim ko bonnoɗo fimde o alano fimde moƴƴere tukaffiruna man zara kaburu nabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi kala juuriɗo kaburu nelaɗo sa sallam ka kefero fa samma hum ɓe ginniri juurotoɓe kaburuji ɓe mbi ɓen ɓuburiya tan ɓen ko ɓuburiyankoɓe noon ɓe mbiyata ɓe ɓuburiya daroy ɗum e deftere ina wiye attawassulu lil albani kitabu tawassulu lil albani numéro 77 ko ton o haali ɗum juju nogas a faami numéro 77 ha 74 ko ɗon ɓe kaali kan haala wa ɓaalu ɓe mbi wa man istagasa bin nabiyi awil waliyi awi salihi fi ummati rasulillahi sallah ah sallam fa innahu musirkun sirkul akbar yukhriju min millati lislam ɓe mbi kala balliniɗo nelaɗo allah sallallah alih wa sallam walla waliyu walla moƴƴo e leñol nelaɗo allah he sa wallinima ɗum tan a wiyani allah wallam a sirki sirku ɓurɗo mawnude on ñani mum ɗon to kalɗa kan haala ɗo a yalti dine l'islam daroy ɗum e alfatwa ibni baz ko fatwa ibni baz wa ibnu usmaini salihul usmaini ko ɓen bindi nden deftere nan ton windi ɗo ɓeɗoɓe kefonɗini umar bnu khaɗabi radiallahu taala anhu li istigasatihi bil abbas seydina umar to wino abbas ɗo inna kunna natawassalu bi nabiina fa saqina wa nahnu natawassalu bi ammi nabiina fa saqina seydina umar o wino min laatinoma miɗen du'oro seydina miɗen du'oro nelaɗo allah sa sallam min keeɓa ndiyam hande noon miɗen du'oro babirawo nelaɗo allah o allah yarnu min ndiyam ɓe mbi kala baɗɗo ɗum an yalti l'islam on ñande muɗum nden ɓe mbi seydina umar radiallahu taala anhu o yalti l'islam ko kamɓe ɓuuri andude ɓeeɗo sahabaɓe dine l'islam ko kamɓe ɓuuri ɓe andude tawhid yukaffiruna man nada ya muhammad ɓe mbi kala biɗo ya muhammad a wiyani ya allahu a wiyani ya rabbi yatabirunahu ibadatu ghayrillahi ɓe mbi kala biɗo ya muhammad a rewi ko wona allah ko allah poɗɗa wiide ya allahu ko allah poɗɗa wiide ya rabbi kono sa wi tan ya muhammad an a rewi ko wona allah a woni a wonti kefero ɗo ɓe mbi kadi abdoullahi ibni umar ɗoɓe kanko ɓe mbaɗi ɗo kefero saabi abdoullahi ibnu umar ɓe lamdinoma mo holmo ɓurɗa yidde e tagore allah nde holmo ɓurɗa yidde o wi ya muhammada ɗo ngol kongol ngol o wi ya muhammada ɓe mbi kala biɗo ya muhammad a yalti dine l'islam subhanallah ɓe mbi mahma kana niyatu kala to anniyama o wawi fewde ana yalti dine l'islam daroy ɗum e deftere mabɓe ina wiye taw jihatul islam numéro 9 ha numéro 10 ko ɗon ɓe kaali ka ɗo haala enen est ce qui wahabiyankoɓe ɗum ɗo ɗum hulɓinaki wahabiyankoɓe yukaffiruna kullu man ɗalaba haaja tan fil anbiyai awil awliyai awi salihin ɓe mbi kala ɗaɓiɗo haaju e juuɗe annabi walla e juuɗe wali walla e juuɗe moƴƴo an ka kefero unzur saɗiɗi ɗum yiide daari ɗum e deftere ina wiye fatwa ibni baz jaridatu ra'yil ordoniya noon deftere nde wiite ko ɗo ɓe mbaɗi keferagal sahabiyanke moƴƴo biyeteɗo rabi'atul aslamiyi alladi sabata fi sahihi ina ari e sahihu lbukhari annahu sa'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam almurafaqata fi ljannati o ñaguinoma nelaɗo allah pour o wondu e nelaɗo allah to aljanna o ñagui ɗum nelaɗo allah wi nelaɗo miɗe ñaguima pour gonden to aljanna ko kanko ɓe mbi wonɗo kefero wa amara hu rasulu sallallahu alih wa sallam bi kasarati sujud nelaɗo allah yamirimbo yo hebbin juulu alaysa ibni baz rama bin nabi bi annahu da'a haha sahabiyu ila sirki mate nden ibni baz o weddaki wonde nelaɗo allah noddi oɗo sahaba e sirk ndeke ko ibni baz ɓuuri andude nelaɗo allah sallallah alih wa sallam attawhide daroy sahihu muslim ma taw ton issa o wonde oɗo rabi'atu al aslamiyi o ñaguinoma nelaɗo sa sallam almurafaqatu fil janna numéro 9 e 89 kamɓe alwahabiyankoɓe yukaffiruna man istagasa bi ghayrillahi man istaana wa man istagasa wa man istaaza wa man tawassala bi ghayrillahi fa innahu musirkun sirkul akbar ko ɗum ñanden kaldannomi goɗɗo mbimo min namnimo holto ɗum windi holto nelaɗo allah haali ɗum o woni addande kam ayeje wonde salliji ko honto ƴetta eywa annal masajid lillahi fala taduma allah yahat o jabahi kam ko lamdimomi ko haali kaɗo haala ko majmu'u tawhid e nden deftere wiite nde majmu'u tawhid numéro 9 ko toon ɓe kaali ka haala ɓe mbi kala paabiniɗo ko wona allah kala ñaguiɗo ko wona allah kala balliniɗo ko wona allah kala moliɗo ko wona allah a naati jangue jahannama an a ka kefero laaɓɗo
الله أكبر ديدو مسألة جي فوسو الله جبي ما إن غرتو أوجو قدو كفير تلت لف كفير تلت لف قوتل قوتل تو أهل السنة والجماعة حالا نلاد الله صلى الله عليه وسلم أي آية القرآن آية القرآن محمد ابن عبد الوهاب كان يقول وي محمد ابن عبد الوهاب وي قاتل النبي صلى الله عليه وسلم أناسا نلادو حبيهم بأوربه لأنهم يعتقدون الله هو الخالق وحده لا شريك له وي نلادو وريهم بسيدي بألاكو غونغا ألاكو غوتوكو كنكو ونتقلو نلادو الله وريبن وإنه الحي الرزاق ببشيتي وان بألاكو غوردوكو ألا أرزنجينتكو ألا أكتكو ألا هرسا كنون ولكنهم ويكو نلادو وريبه مسركونكو بسركو بي لأنهم يكسدون الملائكة والأنبياء والأولياء يريدون safa'atahum bimbi kala dabi do tefore e juude goddo an ka kefero nelado wari ranno heferbe be koko be nyaagotono Allah be nyaagortono Allah gede ko wana Allah ko onjour ndara defter mako kanko Muhammadu ibn Abdul Wahhab defter mako witende kasfu subahat nde defter kasfu subahati ko nde woni dorog mabbe kambe alwahabiyan ko be sa jangide ane nene ma e bamma on cirti on tierti ngadorta ta on biyata ko nene ma e bamma ko heferbe ndare dum e numero tatabu ha nay ha numero joy ha numero jeegom hala ka nan don wonde kala ballino rido ko wona Allah biido goddo o wallam wallame dum do an ka kefero balu be bi man ja'ala baynahu wa bayna Allahi wasa'ida yatawassalu alayhim wa yas'aluhum wa yadlabu as-safa'ata faqad kafara ijma'an be bi kala baddo wasila hakkunde mum e Allah mbadda don goddo mbida Allah okiram sabukari ko soko annabina soko malaikana soko neddona soko waliyuna soko jinnana kala ne mbadda dum nyaagida jomum tefore awoni kefero ijma'an wonde himbe fo kawri anka kefero holto dum wada ijma fi kitabi ndara dum e defter mabbe witende majmu'atu tawhid numero 53 e jeetati ko don be kali dum be bi at-tabarruku bil asari wal jidrani was sabaiki فهو الشرك الاكبر بمبي بركي نوراده باتن لادو الله جلا اي جولار ندي او جودو سنوندي اي بالي جماده اي جيده دي غاندودا ان لادو الله ميمينا دي ميماده دا مومو هادو يادا بركي نورو كا شركو شركو ماودو انا شركي شركو مو الله يافداكوما انزور ندار فتوى ابن باز نيمورو تيميد جوي اي تشاباند جيغوم اي تاتي دو كادي جعل ابن عمر كو ابن عمر دا بادي دو كون كادي بي باندو دو بانيتيري دو كامبي وهابيان كوبه تقولو بكالي على هدم القبة رسولي صلى الله عليه وسلم بكالي حالا فسغول قبر نلادو تنغا دي ودان دي دو قبر اون دي يوند فسي يو قبر وفسي يلتين جماكا بكالي دوم بمبين دي دوم دفت وإخراج القبر من المسجد بمبين قبر او إن فتي يلتين دي جماكا نلاد الله صلى الله عليه وسلم قلتون جيتا دوم دارو دوم دفتر مبين بي تازير الساجدة لإبن باز kanko haali dum numero 53 e jeetati e numero 59 e jeenay don o wi gaburu ne laado ko poddo ubitede o yaltine sabina gaburu o ko sirku yimena ngarna pentado no be ya muhammad ya rasulullah allahu akbar ko be ngoni hasidebe ne laado allah sallallahu alaihi wasallam yaquluna innal ihtifala bi maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam innahu bid'atun muharramatun be bi mauludu wadgol mauludu ko bida karmudo kala baddo dum an sa mayi allah ya fata ko ma ndare dum e defter mabbe ne al fatwa muhimma li ibn baz numero 10 wala e defter witende tahzirul bid'a numero tahzirul bid'a numero 3 ha numero 4 allahu akbar allahu akbar kabiran kambe al wahabiyan kobe tukaffiruna man qala allah allah biduniya so neddo wi allah allah awiyani ya allah awiyani ya rahmanu allah allah bolo an ka kefero joni so neddo wiyani allah allah hono wiyata iblisa iblisa ndakanto aya qur'an rutta tabe to allah wiyata ulidu allah awidu rahmana ayyamma tadu falahu alasmaul husna ulidu allah saidi wi allah saidi wi arrahman kambe mbi sawi allah o awadi ko harmi to harimuna salata fil masjid allati fiha qubur be mbi julde jama bo qaburuji ngone mum wala bo qabur woni mum haramun muttafaqun alayh be mbi na harmi ina hawra فتوى إسلامية لابن باز جزء غابو نمر نوكاسي جاتتي ببي من البدء المزمومة إن جاء بداج بند أن يحدد الشيخ أرقاما ليقولها الذاكر أسرة آلاف أو مئة ببي كبيدا بوندو تشيرناجو اوكوما كومبيرد راوي ما وي استغفر الله لا بيتيم دي ولا لا بيوجنه ولا لا اله الا الله لا بيتيم دي جوي دوم دو به بانتي لاول شيخنا احمد تجان رضي الله تعالى عنه كو ها كو كالتن دو كو فوند به كالت دوم شيخنا احمد تجان رضي الله تعالى عنه به تيماني ماكو ولا شيخنا احمد تجان بن جدي كو نلادو الله صلى الله عليه وسلم بن جدي نو واينو
ojuuti no feewi. Mi salminiimi juurimaama, maa mi wattu ojo goɗɗo inchallahu artirde kaaɗo haala fof ruttinde ka gootel gootel faata e ko ɓe kaali ɗo ko haa gooto fof annda ko hoɗum woni wahaabiya. No ceerno Ahmadu wadde wii ni huɗeede ɓuraani wiyeede yo Allah wanma wahaabiyanke. So a wiyaama tan yo Allah wanma wahaabiyanke, aan a huɗaama. Ɓe mbi yuharrimuna attahliqu ru'yi alal maridi wal atfal, ɓe mbi ina harmi neɗɗo haɓɓa lohol walla talkuru ñawɗo walla cukayel, ɗum ko haram tifaagan. Wa in kanat min al qur'an, hay sonno ni ko qur'ana fatwa islamiya, ko nde deftere ɓe mbindi ɗum juzu goɓo numéro 28 li ibni baz, ko kanko haali ka haala. Wa an umar bun shu'ayb an abihi an jaddihi qala kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu'allimuna kalimatin naquluhunna 'inda an-nawm min al-fadl. O ɗo o wi nelaɗo Allah na andinanno min konnguɗi, so min ɗenjitima e ɗoygol yomin kalɗin konnguɗi. Wo fi riwayatil ismail iza faza'a ahadukum, o ɗo wi goto e mon so ɗenjitima, nelaɗo Allah wi so goto e mon ɗenjitima e ɗoygol, fali yaqul a'udhu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. O wi mbiyon ni, so mbini ma Allah ren on. Joni noon o wi wa kana Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu yu'allimuha man balagha min banihi, kanko sayyid Umar ibn Abdullah ibn Umar omo jangen dum mako hellifabe be kellifaka be sukabe to ko be bawa jangude be o winda habbay daade mabbe. Joni be bi kala kabudo talguru e daande an ka kefero. Kurwadi ibn Ahmad al-Hafiz Ahmad ibn Hajar o wi hadha hadithun hasanun akhrajahu Tirmizi, akhrajahu Tirmizi fi sunan Tirmizi, ko kanko Ahmad ibn Hajar o wi hadis o ina moƴƴi, Imam Tirmizi yaltini hadis o. Yo Allah wallu en, yo Allah heɓito en, yo Allah faabu en. E wa musidɓe am tijaniyankoɓe, mi salmini on, mi juurimama on. E wona aybinde wahabiyankoɓe ɗum ɗo ko hunde e gueɗe mabɓe. Yo Allah ren en, yo Allah wallu en, yo Allah dandu en wonde alwahabiyankoɓe. Eɓe jooɗi tukafiruna al umma kulla, heɓe kaf eɓe mbaɗa julɓe fof heferɓe. Ko ɗum waɗi ɓe mbi yahba kathiran minan nasi aslahahumullahu fi fami haqiqati alasbabi allati tukhriju sahibuha an da'irati alislam, yimɓe hewɓe ne jooɗi ganda haqiqaji asbabuji jaltinoji neɗɗo e l'islam. Wa tujibu alayhi hukmu bilkufri, ha ɓe gara ɓe mbiya neɗɗo ko kefero. Fatarahum yusari'una ila alhukmi ila almuslim ila alhukmi ala almuslim bilkufri almujarradu bimakhalafati allati lam yabqa min almuslimina ala wajhi alard. So ɓe jihiɓe tan haɗa waɗa hunde nde ɓe pamani, ɓe mbita an ka kefero ha hande leydi ndi hay hunde heddaki hen julde so wona seeɗa. Wa nahnu naltamisu li haulai luzru tahsinan lizanni, enen mbiɗen eɗen cikiran eywa e sikke meɗen moƴƴo wonde kamɓe ɗum ɗo koko bettiɓe walla ɗum ɗo koko bompiliɓe, heɓe kala ɗum kono ɓe ganda ɗum. Wala alla niyyatuhum hasanatu, no wawi wonde anniye mabɓe wona moƴƴi kono koɓe mbatta ko kamɓe ɓe ganda ɗum. Min dafi wajibil amri bil marufi wa nahyi anil munkar, ina waɗɗi neɗɗo yamira ko moƴƴi o haɗa ko boni. Walakin fatahum anna wajibul amru bil marufi wa nahyi anil munkar la budda fi adaihi min alhikmati wal mawizati alhasanati. Allahu akbar. Ɗum woni neɗɗo so wiyama yo yamir ko moƴƴi haɗa ko boni, haɗa foti heɓde hikma ƴoyre e wajuji moƴƴi kala ɗum. Kono mbo kalduɗa fof mbiyambo bidi yanke aadi yanke kefero musirik dalal o mbatti julɓe fof heferɓe. Wa iza tada al amru al mujadalatu yajibu an takuna billati hiya ahsan, kala ko kalduɗa neɗɗo so wonti ko jeddi wonta yo won jeddi ɓurdi moƴƴude. Kama qala taala, hono Allah haaliri baada audu billahi minash shaitani rajim, o wi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ɗum ko aya qur'ana. Ud'u ila sabili rabbika, noddu yimɓeɓe faade Allah bil hikmati e ƴoyre wal maw'izati al hasanati e wajuji moƴƴi wajadilhum billati hiya ahsanu, yeddodir e mabɓe noon ko ɓuri moƴƴude. Wa dhalika id'a, ko ɗum ɗo noddata ila alqubuli e jabde wa aqraba lil husuli ala al mamuli wa mukhalafatihi khatan wa hamaqatan. Sa luuri ɗum ɗo tan a heeɓi gobol, a heeɓi ɗayre. Fa iza da'awta musliman yusalli, anoddi neɗɗo ko juulowo wo yu'addi fara'ida llahi, omo timmini farillaji Allah wo yajtanibu maharimihi, omo woɗiti kaɗe Allah wo yantasiru da'watahu wo yasiidu masajidahu wo yaqimu ma'ahidahu ila amrin tarahu haqqan wo yarahu huwa ala khilafika wa ra'yu fihi bayna al ulama'i mukhtalifun qadiman iqraran wa inkaran falam yutawa'aka fi ra'yika faramaytahu bilkufri almujarrad mukhalafatihi li ra'yik faqad farakta al-azimata an-nukra wa ataika amran iddan nahaka Allahu anhu subhanahu wa ta'ala wa da'aka ila akhdhi fihi bil hikmati wal hasanati. Allahu akbar. Wa en calmini, en juurima, en ñaagima duwaw, eɗen jaafno dentalngal yaafo. Mbiɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yo Allah hokku en nande wa gonga
njaben ko gonga ndeben hen yo Allah hokku en andude mere nganden ko mere ngoppen sha Allah ta'ala kala non bo hormaaki ay ko wite hormagol mojjube ko fuddorto ko e galle so neddo hormaaki yummum hormaaki bammum hormota ko gijum bammum hormota ko gijum yummum to der wuro so tawi o yalti wuro ngo o yehi e leydi he koko accuno ko to galle bamma ko nalada ko dum o tawata to der wuro jarano to ina jaha woni ko accuno ko ina lada to galle bamma ko bondinedi ndo accuno ndo ina lada galle bamma ko so yalti ko den bondinedi o tawata e wuro wongo ina yaha o so yottima o jokko hen o nanga hen mo teddinani yummum teddinani bammum teddinani gijum yummum teddinani gijum bammum on so wiyama yo teddin cerno o de o hollama ko anda nelaado Allah wi afatul ilmi tuhaddisuhu min ghairi ahlihi yebade gandal ko halande dum bo handane e gandal so neddo mo anda teddungal hakkunde yummum e bammum on nawai teddinde cerno mi lamdi on mo wawa teddinde cerno jangindo ma andin ma basini e mimarak andin ma bismillahir rahim jangin ma ha njettida hen ko kebda kala njaltuda njaada ndarida mbida sernado ko fenobe an kayto mbida do sernado ko fenobe do bonuda dewgal yumma aybe serna e mbida ko fenobe be kumno dewgal yumma be kirsono damwol ma sunna be ngokkuno ma ndey indi ne gonduda subhanallah nde do bondinedi nde wona hala kara nde koy aduna mo teddinani cerno anda horma cerno anda barke cerno anda martaba cerno on so yonima wiide ko yo andudon nelado Allah yo andudon martaba Allah yo andudon martaba nelado Allah yo andudon bural nelado Allah yo andudon ko Allah okkinelado Allah yo andudon ko nelado Allah foti wadanede yo andudon no nelado Allah foti teddinede o fenat o andata dum mo andani yummum e bamum no foti teddinirede on wawa andude cerno no foti teddinirede mo anda cerno no foti teddinirede on andata nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam no foti teddinirede mo anda nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam no foti teddinirede on andata Allah fa anta babullahi ayu imriin wa fahu min ghayruka la yudkhalu nelado Allah woni damal faade Allah kala damal gongal ngal wona nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam ko udda mo rewanto nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam fo jengata nelado Allah non sallallahu alaihi wa sallam o yottortaake ni tan ayyalimo mi yiyalimo eno foke nanbe an mimmi nanimi jabi an nani salima Allahu akbar goto fof non marutto e laslimum sabi Allah wi ko pelle didi hizbu shaytan ala inna hizba shaytan humul khasirun hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun fedde seydane ko perdobe fedde Allah ko dadobe ndar hen hoto gonda an andi to gonda sokoy fedde seydane ada andi sokoy fedde Allah ada andi mbiyen Allah wi nelado Allah wi dawlum bila musamma ko kongol gol alda e golle no cerno ahmad wadda halirini wonde hadis mo nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam hali o yati fi akhir az-zaman aqwamun hudasaul asnani sufahaul ahlami o wi famdube duubi daydo koydi koydi mabbe di ko daydi miijoji mabbe di ko daydi duubi mabbe di ko pamdudi atawata fofu ha biyanke hajiga wa ha biyanke taw ko mawdo gorko tawata tan ko sukarde heccere taw duubi mum e nyiji mum fo burani nogas e joyi ko on darato nelaɗo Allah non sallallahu alaihi wasallam o halno o wino diine mon bonata koye kundure ɓiɓɓe moɗon e diine mon bonata koye kundure ɓiɓɓe moɗon nelaɗo Allah wi on jamanu arat ɓen sukaɓe gara ko ɓe darato ina bonna diine yaquluna khayra qawlil bariya ɓe kala konngol ɓurgol moƴƴude ko aduna o haalata ko ɗum ko seede wonde nde ɓe kalda fo barikallahu fik barikallahu fina wa fikum inshallah barikallahu fina wa fikum inshallah jomum welna dande fooɗa arab o wayno ko ɓiɗɗo umamatu sikka ko nene mum ko arabe taw ko non foti muɗum qawlun bila amalin al nelaɗo Allah wi yuhsinuna al qawla wa yusiuna al fi'la yoɗɓe konnguɗi bonɓe golle Allahu akbar yamruquna min al islam kama yamruqu sahmu min arrumiya ɓe jalta ɗe l'islam no kural yaltirta e fetel ni sa ƴetti kural a waɗi e nder fetel a felli kure ɗe jalti jeeyi ko nafata ko yeehi heddi ton ko holgo sa yalti ndingo hay tata nafata jomum jiya ɗum nan ɗo na juulana hoorana askara muddona waɗa hunde foof taw ko wonanno ko waɗanno e mum ko wona juulɗo yeehi yalti yeehi ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi noon te nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fenata yaqra'una al qur'ana la tajawazu hanajiruhum ɓe janga qur'ana o yewtata daaɗe maɓɓe ɗe yaktuluna ala al islam wayaduuna ala al awsan ɓe mbara julɓeɓe ɓe mbara julɓeɓe ɓe mbiya yimɓeɓe gaccu rewgol jalangeji taw noon kamɓe gonno dowɓe jalangeji nan tan no duɗɗo kaɗo haala jedduɗo Allah yettinelaɗo Allah fawi adama fawi hawa sirku ɓe mbi inna adama wa sisu wa idrisa laysa min al anbiya laysu min al anbiya ɓe mbi adama e idrisa e sisu ɓe gona annabaɓe Allahu akbar kabira joni ɓeɗo holkoɓe keddori wiide Allah wodani ɗum noon ɓe cuusa ɗum haalde ndewno ko qur'ana oɓe ɓarori ko sunna oɓe ɓarori ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam haali kaɗo haala o wi fa aynama laɗɗaytumuhum faktuluhum kalto kawɗon e mbaɗeɓe fa inna qatalahum
ajurun azimun liman qatalahum yawmal qiyamati kala pardo be haybat baraji modi nyalo madanga afami asimahum tahlibu mande mabbe non ko fembagol atawajjum ina fembi horande halabi sabi en der hadise en boyeton khusaul lihiyati ghurmul lihiyati tekube baye jurbe baye hol on hol hoto o sifa tawete ko wona mabbe hoto o sifa tawete ko wona mabbe te hadiso homoto sahih bukhari homoto sahih muslim homoto sunanul bayhaqi lil kubra homoto sunan nasa'il as-sughra dido fof hadiso on anton be jida o hadis hale kono ko kambe cifa do be dido sifaji ko kambe kawri hen yo allah dandu en yo allah dandu en yo allah dandu en wonde wahabi yanke yo allah dandu en wonde wahabi yanke yo allah wad en julbe allahumma barik li nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada dahir qulubina min kulli wasfin yubaiduna min musahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wal jama'ati wasawqi ila liqa'ika ya zal jalali wal ikram allahumma ghfir lana wa ghfir li walidayna wa li walidayhim wa li akhwanina wa li akhwanihim wa li ashyakhina wa li ashyakhihim اللهم اغفر لكل من له حق علينا وعليهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير وما ذلك على الله بعزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بمحمد خطر المحامد يعظم بمحمد خطر المحامد يعظم وله الشفاعة والمقام الأعظم يوم القلوب لدى الحناجر كظم قمر تفرد بالكمال كماله قمر تفرد بالكمال كماله وحوى المحاسن حسنه وجماله وتناول الكرم العريض نواله وحوى المفاخر فخره المتقدمون.